dillanoɗo rendo Vigaru Luis Balanta surrama hanki e alkamisa o ɗo ɓerɗe Antuna baral bi sawo caggal mum bolonda sehelɓe he gollidiɓe makko pelliri wadde seppo saabu toranade mo ñawore ko addi bippodiral hakkude police naɓe he ceppoɓe ɓe ha saabi bugodiral kaaƴe kañ he nuccugol ponoji ɓe guddi beddaji ɓuur seeɗi yahede saare nde ɓe pewnani ñawirdu mawnu ndu police naɓe ɓe erade sakde ɓe pompi ɓe curki guile Taylor Vieira goro he fedde bi erende pose de terre nde baaliɗo o sincuno bo hasindi wonde sippirongo ko he puɗɗagol woni Vigario muri suma milke Cabral. Vigario mayi comme no amiral Cabral ni haare nde fuɗɗoto ko hande sabu ko vicar fuɗɗi ko minen ƴofnoto ɗum mamen jokku e namdade sharia e mayde makko nde Fernando Mandinga Fonseca e inde pelle rendo leydi ndi Vigario newga servidam volontaria Vigario ko calinoɗo maccugagu e wurde mum hen ko ɗum woni sabu baregol mo seppoji amen ɗo ko sabu ƴamgol ñawore no waɗe ha baɓɓe bone ɗe ɓe gande min pawrara ko noon min duttorta kala ɓaawo si wona mayde Vigario nde teddina kapude suña e nder sippiro maɓɓe he police naɓe ɓe hewɓe he maɓɓe nanggama cokoya ha tengti noon yeesoɓe pelle rendo tawanoɓe he mum ɓe Ousmane Aroune Mbalo Bissau RFI